KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e robindu jandel moɗon weltare min dañte kala saaha non kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hande ko eɗen yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde kono noon manama e jettode serenɓe men jettake alal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude hande e jayndeli ɗi woni hanki no dugol walla mbiyen meeting Ousmane Sonko dañanno to diwan mo Keur Massar ma en garen joni wonta kono kadi liggeyaji gardiɗo leydi ndi ha tan ngam toon to diwan mo ganduɗa ko kañum woni hayre laawe ko taari ɗum liggeyaji paaɗi toon nane nder jaydel ɗi duumi joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe gudditiren roɓindu jaydeli meɗen hono subaka foof jayde an jayde gendire le soleil ɗum noon hande ari tan ko wiide Kaffrine woni capital culturel ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon kanko gardiɗo jagorɗo yehino toon to diwan mo Kaffrine to yete ɗum noon jaɓɓama toon jaɓɓowol mangol kono kadi ɓe kolliti koye mabɓe kay 3e mandat mo ganduɗa ete gardiɗo leydi ne yiiɗi ɗum saabu tan ɓe kolliti kay kamɓe woni mbir mabɓe ko gardiɗo leydi ndi ɗum noon ko konngudi Abdoulaye Sow mo ganduɗa kanko ni maire mo Kaffrine garene jayde li quotidien noon e oɗo subaka ari tan wiide ko milliard uji 36 jogori nannede tan to ganduɗa kañum woni to wiyete île Amorphile to yete ɗum noon hayre laawe ko taari ɗum sabu ɓe mbi ko hayre law to ganduɗa kañum woni yaare law to ganduɗa kañum woni Lapgar e Linguére ɗum noon ko liggeyaji ganduɗa ma fay e taliji ɗi fewndirde laaɓi ɗi ha ɓuura ɗadde yimɓeɓe ya garta o ɓuura webde tonete ɗum woni konngudi mabɓe e nder jayde li quotidien caggal li quotidien garane jayde laas e oɗo subaka ari tan ko wiide gardiɗo leydi ndi kay yaaduɓe makko nana mbaɗa mo investir oɗo saaha saabu hoolare mabɓe koye dow makko ɓe pawi ɗum ɓe mbi Mountaga Sy kañum wi ko Macky Sall ko kañum woni mo ganduɗa ko kanko tan ɓe kooli kanko ɓe totti hoolare mabɓe won kanko wonata kadi candidat mabɓe hitande ujunnaji 2024 ɗum noon kanko Abdoulaye Sow ne toon to diwan mo Kaffrine kanko noon holliti darde makko e caggal gardiɗo leydi ndi kono kay ɓe mbi candidat mabɓe woni oɗo biyeteɗo président Macky Sall ɓe mbi noon milliard uji ko million ji temedere ndi ganduɗa ete dollar ɗum woni ko ganduɗa ene jogori faade wadde électrifié walla tan huɓɓude lampaje ko tolne temedde ɗiɗi walla mbiyen ujunnaje ɗiɗi localité ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum fof koye projet ji gardiɗo leydi ndi jeeya noon kay gaare tan e grève mo ganduɗa ete oɗo saaha kamɓe kay dongnoɓe autoji ɓe goni hen caggal nde ɓe jewtide jagorde joguiɗo e ngal ɗon banggal woni tan Mansour Faye ɗum ɗon noon kamɓe noon ɓe jalti koye taliji ji hubbude autoji e tan hadde woni autoji dogde ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum kamɓe waɗoɓe grève ɗiɗon ɓe gari noon ha joni e konngudi o mo ganduɗa ko kanko woni yette Ousmane Sonko fanude ɗum gardiɗo leydi ndi o wi kay testament makko o windi ɗum ha paari ɗum ɗon noon omoni fada tan ko ganduɗa ko kañum jogori oɗo probléme jogori jibinde walla kaɗo haala jogori jibinde garene jayde quotidien le quotidien ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko jihad kay ne ƴewtinda walla waɗoɓe jihad ne ƴewtinda to funnague leydi ndi to ɗum ɗon noon goto e mabɓe nanga koko fiya tan ha ɗeesi mayde heddiɓe noon ko dogɓe ɓe mbi ɓeɗo kay ne mbawi wiyede ko jihadiste uji ɗum noon ɓe nanga tan koye funnague leydi meɗen garen ha joni caggal jayde quotidien le quotidien
ngaren non e jayde nde ganduɗa ko kañum woni yette jayde vox populi jayde vox populi noon e oɗo subaka ari tan ko wiide terminus konngudi kay biyeteɗo Ousmane Sonko woni ɓe jettima terminus mabɓe e oɗo dossier hankadi kay heddi ko wiide tan ko Macky Sall wonata walla kamɓe o kay biyeteɗo Lat Diop suuti konngudi muɗum fanude Ousmane Sonko kanko Lat Diop o wi tan ko kanko wino yo gueɗe ɗe nawe procès nawama procès wadde noon yo notoyo ɓuuri gueɗe o watta ɗe garen ha joni jayde l'observateur noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide Ousmane Sonko kay waɗi show muɗum fanude tan e oɗo weekend hollidde noon hoore muɗum saabu yette ko tan yimɓe hewɓe notitimamo kay e darde nde ɗon toon to diwan mo Keur Massar to yete kono noon suuti konngudi makko fanude tan e gardiɗo leydi ndi ko wiide kay hankadi ko gatsa kala nodduɗo kala ko ɗo noɗɗama o noto ɗon so tawi ko jaam yiiɗa ma jaam dañe kono kay so tawi yiiɗa ko leydi ndi huɓɓe ma leydi ndi huɓɓe ɗum woni konngudi makko kanko oɗo mo ganduɗa kanko woni Ousmane Sonko ɗum hanki o suuti ɗum garen kay oɗo biyeteɗo tiktoker woni Samba Ka kanko Samba Ka noon o tan ko nangaɗo e gueɗe ɗe ganduɗa ete mataw ko gueɗe guyka e cambriolage kanko noon caggal nde o fawa jungo o arti e cambriolage uji tati ɗi ganduɗa yete o waɗino ɗum kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Samba Ka gueɗe makko noon nane juuɗo lawol tawde ne anda oɗo saaha kanko e hoore makko amone dumbirɗo walla mbiyen amone juuɗe joguiɓe lawol garene jayde yor noon ari tan ko wiide kanko Ousmane Sonko o wi kay ɗo joni o paari gam huccodirde e gardiɗo leydi président Macky Sall ko yiɗi foof ko hen ɓe jahata ɗum woni konngudi makko kanko Ousmane Sonko e nder jayde yor garene jayde besbi le jour noon kañum wi tan ko wonata tan ko Macky walla min ɗum wona konnguɗam ko konngudi Ousmane Sonko hanki nde o huccite yimɓe makko e meeting mo waɗanno o wi noon testament makko o windi ɗum ha paari o wi noon oɗo saaha o yiiɗa hay lawol gotol yaade ko noddete ko walla ko haalte ko saabu ɓe gaɗa élément ji timmuɗi ha joni tan arti mbi Khalifa Sall kañum kay noddi e militant ji muɗum saabu o paari oɗo saaha ɗum woni konngudi gonde jayde besbi le jour garene jayde libération noon ari tan koye scandale oɗo kay dañɗo so Baba Moussa Nia wiyata sona scandale ko découverte hande noon ɓe gari tan koye oɗo scandale mo ganduɗa ko jangguinowo to diwan mo Grand Yoff kanko noon waɗanno e sukaɓeɓe ko gueɗe ɗe ganduɗa welani nande kono kadi welani wukkidde hunuko ɓeɗon sukaɓe noon kanko jangguintunoɓe kanko professeur PC o yalti ko addunno tan ko walla mbiyen omo desintuno ko ganduɗa ko tarde debbo e tarde gorko e ko ganduɗa ko kañum woni tableau omo haalna sukaɓeɓe gueɗe ɗe ganduɗa wona noon kono kadi addude mabɓe wiideɓe debbo e gorko walla gondigal debbo e gorko ko ni way moƴƴude e neɗɗo walla naggam kono kadi o haɗani ɗon saabu saaha foof omo ƴettano juuɗe makko amo tappa e ɓeɗon sukaɓe e tarde mumen walla ko way noon woni gueɗe ɗal ɗe ganduɗa ko gueɗe kawtaniɗo mo waɗanno ɗum e nder école oɗon ha sukaɓe ɗon jignaɓe mumen noon ko kamɓe gumme gueɗe baɗe ni hawo nanga o fawa jungo nde wonon namda o wi tan ko kanko ɗeɗo gueɗe kay o waɗirtuno ɗum tan ko yidde wallidde sukaɓeɓe to banggue hakkillantagal mumen ɗum woni konnguɗi makko e nder jayde libération jayde start coftal ɓalli gareten ɓe mbi Sénégal kay yeehi quart de finale ɗum noon woni sukaɓeɓe oɗo saaha saabu tan ɓe mbi ɗum woni duuɓi 14 ɗi ganduɗa ete ɓe keɓani ko wayni kono oɗo saaha kay ine faaɗi match poddo dañde hakkude Mali e Mauritanie kala hen mo ganduɗa yalti hen ko kañum Sénégal foti hawride ɓe mbi kay Arsenal ɗo joni kanko Haaland kanko noon nawi City ɗo ganduɗa ete ko ɗon faɗeteno e triplé mo ganduɗa hanki o nanni ɗum garene jayde suñu lambo kañum uddata damale oɗo subaka ɗum noon ɓe mbi tan ɗo joni kay ko faye banggal sippiro e nder leydi meɗen nani yiiɗa tettude kadi place mo ganduɗa ko ɗon wonno oɗon place noon ene jeeya hen tigui sponsor uji nani duttine garta e ko way noon te lambowo ko ɗum sohli hettiyankoɓe eɓiyankoɓe to gudde tan robindu jayndele meɗen guddi tan hello wongo joni wonta sallahu lamdo jaaɓi
non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon ko arde tan ko fayi e banggal gongal woni ko woni gueɗe rendo meɗen walla mbiyen tan hello men wongo oɗo subaka gareten tan koye hankine anda kanko Ousmane Sonko huccitino yimɓe makko o addi noon konguɗi ɗi ganduɗa ete o huccite mabɓe kono noon ko ɓuuri hen ƴewtidede saaha wiyoɓe konguɗi ko konguɗi gulɗi e ko way noon kanko noon hanki o wiyete ɗo joni o rokkata hay goto ko ganda ina ƴetta ina ɓata ɗum e dow makko walla ne faway dow makko e ɗum ɗon on nani biyeteɗo Lat Diop kañum suuti konguɗi muɗum ha joni e nder jayndel ɗi wiide yo ya o notoyo lawol saabu noon kanko wino yoɓe mbat ko fayi tan e yoɓe procès dañ so procès dañi kamɓe maɓe pawe tabal ngal ko leeri wadde noon oɗo saaha yo ya o notoyo baɗono Mambay Niane ko noon wi saabu kanko wi tan ko kanko Ousmane Sonko yo ya o notoyo lawol te noon so paari mo ya kadi fa kadi e tan rendez-vous maɓe dañi lawol kamɓe ɗiɗo saabu ne anda kamɓe ɗiɗo ɓeɗo kay ko fayi kanko oɗo mo ganda ko kanko woni yette Mambay Niang o waɗi porte plainte Ousmane Sonko nane juuɗe lawol ɗiɗi lewru février ɓe poti kuccidde kay toon to lawol to yete ɗum ɗon noon ko hollide tan leydi ndi Sénégal andira ko leydi jaam leydi sutura leydi ndi ganduɗa ko leydi dejre ko ɗum andira e sous région foof ko taari en e aduna foof ko ɗum woni kaka ɗum woni identité meɗen woni ko ganda kañum sene wawno wiyede so tawi ko carte d'identité wiye ɗum woni inde leydi ndi woni dejre e ko ganda ko kañum woni banggal yette jaam e kisal ɗon noon hande ko ɗum tan ñaguete jaam dañe nder leydi meɗen wona ko duumi kono kadi wona ko ganduɗa wonta ko kisal yimɓe foof saabu bone moƴƴani te so fuɗɗima anda ko ɗo haaɗoyta saabu ko wiyete ko kay bone hatta tan e miijiɗo ɗum o walla darnuɗo ɗum o kono noon wonata koko ganduɗa ni wawi yande goto foof te goto hay goto anda no wawi yanirde muɗum saabu so ƴewama e ko dañnoɗo e 23 juin woni probléme mo ganduɗa dañi nder leydi meɗen woni ko ganduɗa yete hande hulɓinino yimɓe foof walla mbiyen hulɓini yimɓe foof ha yimɓe mbasi hen pittali mumen butikaji janani uddita hen woodi galleji yimɓe jeeha hane naata e galleji janani ina dajjita ɗum e ko way noon hande woni ko ganduɗa yete ɗiɗon boneji yimɓe jiiɗa ruttade ko way noon e nder leydi ndi ko wawi hen wonde fo yataw ko dejere wattinto yataw ko jaam wattinto yataw ko kisal wattinto e nder leydi meɗen Sénégal saabu noon leydi ndi ko ɗum annirate ko wona jaam foof ko jaam ɓuuri ɗum saabu bone moƴƴani bone hatta e hoore dondiɗo ɗum o kono noon bone piltat no fulɓe mbiyata ni tawde noon bone piltat yo Allah dandu en e bone e ko ganduɗa ko kañum woni ko way noon ko wawi wonde fo yo jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal yo jaam wattido hen haala kaɗo yo Allah wisen ndiyam ɓuɓɗam yo Allah wallu en ha tawa yurmede tan wattinto hen e ko way noon yimɓe jewtida e koye mumen ɗeɗo gueɗe mbasa yaade hay nokku saabu noon ko surkata ko so yawani ñifede ne wawi huɓɓude ha duppa ko foko jeyaka hen ko way noon wadde noon fodɓe haalde ɓe yo hakkal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe koye ɗi konngudi guddeten roɓɓindu jaydeli moɗen tottude wonade gongol so Allah lamdo jaawi oɗon internet uji ɗi noon miijoji moɗon nani faade e tan commentaire uji yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗonen e banggal caméra o ko Mansour Sow Elias Thiat to banggal montage to ko Ali Fall jaami kisal Allah jarama on jarama KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdamma